ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to wasa kodde mbayla sincana sincu garba beeli nayɗi hamaraɓe galayaɓe ko waktu yoni ha to ogo e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal bateau jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi holliti sumgoji sardiyankoɓe koye nder ndeɗo hen hittande capantati goo lewru juillet hittande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi to leydi Mauritanie naɓe ɗiɗo majjunoɓe ken wona balɗe ɗiɗi e nder leydi Mali koninkoɓe leydi Mali kolliti jiitiɓe tawɓe jeeya ko toon to Kerol hedde Adila Bagro to leydi Mali direction police nationale leydi ndi ɓe kolliti ɓe pawi juuɗe mabɓe fedde bandiji ko famɗi ko kala ɓe tette mabɓe kene wona otoji sappo to leydi Guinée Conakry aynaɓe taweteɓe falde Mamou tampiniɓe ko guyka nayyi oɗo saaha ɓe gullitima laamu ngu haaɓe tampi ala kala ko gasi hen to Guinée Bissau fiyande wannode toon ñalawma heccanko jeeyi sababu ha ken wona sappo e goho fittandu he nayo ko jambour en heddiɓe ko koninkoɓe to Côte d'Ivoire darde hakkude Alassane Dramane Ouattara kamɓe chef d'état major armée leydi ndi holliti hayso tawi woni e kala saaha jangoji ne mbaɗa aɓe jogui ndenka e kisal faade ɓiɓɓe leydi ndi to Burkina Faso waylo ko fate banggue koninkoɓe Paul Dambiba fuɗɗima wadde on waylo to Ghana CEDEAO lulima toon subaka hannde o taw koye dow ndenka e kisal caggal nde hewɓe kollirno ma mbat toon seppoji mumen kabaruuji men manam ena toon to Nigéria Togo ha fayma toon to Brésil kam États-Unis de Amérique ha to Turquie ha fayma toon to Allemagne musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen tinte kala tinɗo yo tintin motinano o tinete ko ziyara goɗo waɗede kala hitande to cuuɗi meɗen wasa kodde mbayla saaha o ɓattima ziyara bateau sappo e jeetati wala lawola waɗata ko 5 lewru février nduɗo hen lewru ndu gonɗen so jomiraɗo hoddiri toon to cuuɗi meɗen wasa kodde mbayla waɗante on ziyara ko jiyaɗallah moƴƴo woni ceerno Demba Alfasi to cuuɗi men wasa kodde mbayla e dow inde teddungal ceerno Abdourahmani Demba Sy kan woni khalifa galle o kame ceerno Mouhammed Sarif Sy ene wonde ceerno Yero Thiam kame ceerno Abdullahi Mamadou Lam kame ceerno Mamadou Siley Ndiaye aɓe teddinira hen dendangal bandiraɓe julɓe kala dendangal wasa kodde mbaylanaɓe ha tenti noon e ceerno Cheikh Niang to cuuɗi meɗen Boynaji aɓe teddinira hen dendangal wasa kodde mbaylanaɓe kala konone kadi Sinthiane Sinthiou Garba Galoya Beeli Nayɗi kononne kadi ha faynma Hamaraɓe kame dendangal bandiraɓe Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée e diaspora kala ɗo mbawɗen wonde batten haqqillaji men saaha o yonti ñande 5 lewru février toon to cuuɗi meɗen wasa kodde mbayla yittindo hen Ɓataake o ko ceerno Amadou Mamadou Sy tawete to Libreville Gabo ene teddinira dendangal bandiraɓe julɓe kala mbatten haqqillaji saaha o yonti toon to cuuɗi meɗen wasa kodde mbayla Cellal woni afongalu ɗum jeeyi sababu fedde ngatamare ummima darima ngam addude jam e cellal e kisal e ɓalli yimɓe kala. Association de la chaine humaine ngatamare en andina dendangal bandiraɓe kala ñalɗi ɗiɗi ɗiɓe tijji ñande 12 lewru février hitande ujunnaje 22 to wuuro men ngatamare ko ñalɗi ɗiɓe juɓɓinta ko fate banggue consultation gratuit
e dow inde teddiniraɗo teddungala woni monsieur Saydou Baydi Dioba ɗoftidiɗo association de la seine mena kono ne kadi madame Rougui Saar kettuɗo e banggue cellal ɓalli e madame Aissata Wadda kam tambi kala ko fati banggue direction internationale taw ko association ɓe gattamare kono ne kadi tambiɗo fedde nde woni monsieur Alhaji Mamadou Kagou Ndiaya gardiɗo fedde nde kono ne kadi secrétaire général Souleymani Sarr trésorier Mamadou Guelel Thiama coordination fedde nde ko Amadou Ngawori Sarr joguiɗo communication ko Ceerno Samba Sy aɓe jogui beelema mawɗo andinde dendagal bandiraɓe kala ñande 13 lewru février so jomiraɗo hoddiri to wuuro men gattamare koñal ɗi ɗiɓe juɓɓinta ko fate banggue cellal ɓalli consultation gratuit to hay mbuuɗa yoɓata to wuuro men gattamare Sinthiou Diam Dioro Jongto Silla ɗum noon waɗata koto dispensaire Jongto sanga 9h so jomiraɗo hoddiri woto mo heddi suka mawɗo debbo e gorko moni kala yo yaltu ara notto fedde men fedde gattamare addi ko ɓamtare gattamare so lappi kala leppat ɗum noon nottoɗen gattamare noddi kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande tati colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba kabaruuji mene ɗemngal pulaar gartaten koye batu jagorɗe mo horejo leydi Sénégal yuɓɓini ñalawma hanki o ɗo saaha wo holliti taɓal payangal ko fate banggue oɗo henna teera pewnugol ngolɗon lawol koko ummitto ko ɓuuri yawde yaccade ɗum ko caggal nde o eri jagorɗo finance économique kono ne kadi en wonde agence état biyeteɗo APIX nde mbawata ummanade ko ɓuuri yawde yaccade ɗum ko caggal nde ngolɗo henna lawol fewna ha yuɓɓi ganduɗa oɗo hen terre mo hinde train lumbotoɗo e boli Dakar ɗo iwata toon to jamñaji ha fayenma to Dakar ɓoyata golle mum puɗɗo ɗon ɗo jamñaji ha fayenma toon to Blaise Diagne woni bowal laaɗi diwoje ngal Sénégal ma ɗen golle puɗɗito ko ɓuuri yawde e yaccade kanko mawɗo leydi Sénégal Macky Sall hanki batu jagorde o holliti ko fate banggue sumgoji taw ko élection législative ko fate banggue sumgoji sarɗi yankoji e nder leydi Sénégal tijja ko ñande 31 lewru juillet hitande ujunnaje ɗe nogas e ɗiɗi ko nden woni ɗiɗon sumgoji taw ko sarɗi yankoɓe ganduɗa datuji mumen walla mbiyen mandaji mumen goni koye gasde hayso tawi woni won e landaji lunɗoɗo sa puɗɗiɗi yaltinde hen konngudi men ko fate banggue oɗon calendrier dokkiraɗo ko wawi wonde kala mawɗo leydi holliti koye on happu woni koɓe tugni oɗo saaha mo gondena joni koto Sénégal keddorɗen gartaten ko fate banggue teddungal ngal mawɗo leydi Sénégal hanki holliti teddungal baroɗe leydi Sénégal ɗum ko caggal toon to leydi Cameroun kippodiral hakkude mabɓe leydi Burkina Faso nde jomiraɗo rokkiɓe polgo hanki boli Dakar ha fenma toon to galle lamorgo ɗo yeeso ɗo sukaɓe hewɓe kame yimɓe kala gari ɗon gam feccude beelamo e mawɗo leydi Sénégal ko nde won o yalti ha bowal kankone gam jaɓɓodirde mabɓe andindeɓe oɗo henna beelema kala ko beelema Sénégal naɓe ko beelema Afrique naɓe kala ko yimɓe kala ndendi on beelema ɗo darɗa kala e boli Dakar ha fayanma jaga leydi ndi kala kono ne kadi Mauritanie Mali Sénégal Gambie kala ha fayanma Guinée e diaspora kala ɗo miijiɗa hen ko drapeauji nana mbeyna yimɓe nan tan gulla gam teskede Sénégal hitande ujunnaje ɗe 19 yehino ha final hakkude muɗum e Algérie ko Algérie nawno ndiɗon kuɓeri hikka kadi jomiraɗo addiɓe ha ɗon ɗo final aɓe cabbi wonande kippodiral hakkude leydi Cameroun kame Égypte hol hen moɓe jogori hawroyde ma yaño hen e kabaruji men coftal ɓalli musidɗo meɗen Oumar Dembel Diallo kam e hoodere pinala
ha joni koye Sénégal keddoɗena mawdo leydi Sénégal Macky Sall ƴetti subaka hannde o laana mum diwowa ngam yaɓande toon to akkala lamorgo leydi Ghana ngam tawtorede jonde ko fate banggue ngam tawtorede jonde CEDEAO oɗo saaha yurnitade caɗele kuddataji baɗɗi toon to Burkina Faso ha to Mali kame wonde Guinée Conakry kala ñalawma hannde onon maɓe kaal ko fate banggue caɗele toon to leydi Burkina Faso kanko mawdo leydi Sénégal so iwi toon maw yahoy ha toon to Addis Abeba ngam tawtorede ñande 5 duɗa hen lewru ndu gonɗen taw kadi ko jonde wonande Union africaine jogorde wadde toon to Sénégal keddoɗen bonene haale gasani goɗɗum kadi ne tawe hen toon to nokku biyeteɗo amitié baobaba ene tawe nokku biyeteɗo kraka toonne kadi koye nder juma goto tawa hanki sagade kippodiral hakkude équipe mo leydi Sénégal kame Burkina Faso ko nden worɓe ɗiɗo oye jaro e duuɓi 30 o en yaara duuɓi 16 tawa e nder juma ka ene mbaɗa hen gueɗe pewani kamɓe worɓe ɗiɗi ɓe kala caggal nde ɓe bitta caggal nde ɓe betta noon ɓe mbiyama teeɓa ɓe dokkama police mo Joppol woni commissariat mo Joppol aɓe tawi juuɗe mum konen jiiɗa haalde koɓe gollata ko ngam hormade ngal ɗon gollal ngal ɓe gollata ngam hormade ngal gollal ngal ɓe gollata kadi oɗo saaha jagguiɓe ko gueɗe mettuɗe haalde ɗe ɓe mbaɗi e nder oɗon juma accident musɗo baɗɗo hanki to Agnam ɗum noon ko dognowo minicar goto kam accuno lawol mum ha naati e dognowo moto Jakarta notortoɗo inde Demba Sow on noon wasi fitta ɗum waɗi koto école 1 mo Agnam taw kadi ganduɗa ko ɗon noon ɓandu makko ƴetta nawa to hôpital Abou Cissé Kane toon to Agnam o wattidi ko wasde toon fittandu makko ɗum ko caggal oɗon accident musɗo no feewi ha joni gartaten koye kaldigala mawɗo leydi Sénégal batu jagorde hanki wo yamiri ko fate banggue kaldigala hakkude laamu ngu kamen wonde ɓen syndicat ji tambiɓe ko fate banggue jangde leydi Sénégal ngam teskede ɗiɗo dumunaji kala jangde leydi ndi ne herƴi no fewi tene kadi ene yatiri caggala oɗo ñalawma hande noon ko hiiri ko kala maɓe jooɗoɗo kamɓe ɓeena wonande syndicat ji enseignant en wondi kadi laamu ngu hettuɓe banggue jangde nde ngam yurnita toɓɓe addude jaam ha sukaɓe mbawa ruttitade e jangɗeli mumen ha joni koye Sénégal keddoɗen gaten koye coopérative Sénégal naɓe wurɓe toon to leydi Gabon leydi Ali Bongo Ndimba kamɓe noon koɓe 100 neɗɗo taw kadi ganduɗa ko ɓen tawtornoɓe wonande société Sénaslem arnoɓe toon gam yeyde terrain ngaji hollirde beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawa dañde galleji mumen nde tawno kala gonɗo caggal leydi Sénégal yidde muɗum ko dañde galle e lamorgo muɗum ko famɗi ko kala so tawi ari wawa kam ɗo naati ɗo guila hitande ujunnaje ɗe 13 ko nden société Sénaslem arno toon kene wona 300 dañino karne mumen gam wersude e compte HLM taw kadi ganduɗa koye nokkuji ko wayno Kira Simbiri e faade banggue Lac Rouge oɗo saaha ɓe teskima ko fate banggue ɗen gueɗe kala ɓe tuumi mbuñaari walla ni ko fate banggue guyka escroquerie ene hen ɓe erima laamu ngu nde wawata fabadeɓe e oɗon fanno to Thiès kikiɗe hanke o ko accident musɗo waɗi e lawol Allo Kañe ngol lawol noon dañi sababu ko oto goto mo hinde pesoto mo ganduɗa kappo yeeso mum woni ko udditino ha dogna wono to natti yiide lawol ko ɗon o sokke motar goto dañi sababu yimɓe ɗiɗo mbasena pittali mumen kene wona yimɓe joyo gañimi hen gañanɗe musɗe no feewi accident goɗɗo badɗo subaka hande alhamisa ko accident musɗo no feewi ɗum noon waɗi ko accident musɗo taw ko transport en commune kam woni janɗo e lawol national 1 ɗum noon koye nokku biyeɗo yam goni tawi nder département mo Koungheul yimɓe tato mbasi en pittali mumen yimɓe hewɓe gañimi hen taw kamɓe kala ɓe paano ko yangue o noon oto woni janɗo ha joni gartaten koye leydi Sénégal ko fate banggue boros mo hinde coronavirus jagoɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no wowi wadde kala subaka so andinde ɓesguji leydi ndi kala oɗo hen borosɗo yarata e nder leydi ndi o holliti ko 1,997 neɗɗo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko 49 neɗɗo hen tato ko rabaɓe en andi rabɓe ɗumen 42 ko rabaɓe andaka rabɓe ɗumen kene foto wonde 245 keeɓi cellal men 11 neɗɗo ne tampi ko ma ballite fofande neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum
to leydi Mauritanie jagorɗo golle mo hinde emploi waɗi rango yidde mum ko wallude sukaɓe rewɓe ha sukaɓe rewɓe mbawa dillude no fewi giway jonde nde tawno so tawi rewɓe batti gollade tan ene gasa gueɗe ɗe kala pewde tawde ɗe gandi ko fate banggue yeyde hoore mum walla waɗi gueɗe pewani ɓuuri teskede koto banggue rewɓe ɗum noon so tawi woni ɓe ngalaɗo ɓe dilli jeeyi sababu o hollitima ɓe guddita ɓoggol ñamale taw ko ñamale tokose wonande ɓen rewɓe yiɗɓe yeyde lacciri kame ligguimaji e goɗɗum kala jomin mbawa ñamlede taw kadi nden ñamade ala kala kene wiye intérêt sa ñamlama ujunere ko ujunere tan joɓirta ko ha mbawa dillade kam e gollade kala Mouhammed wulde Cheikh El Ghazouani ko hoorejo leydi ndi ma ƴettu laana mum ndiwowo ñalawma janggo ngam yaɓande ñalawma janggo ngam tawtoroyede union africaine ɗum noon ko jonde wattore 35 ɓiwol lawol toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie mawo tawtore nde ɗon jonde taw ko jonde waɗore toon to Addis Abeba taw ko union africaine batu jagorde hanke tawtorede horejo leydi Mauritanie ko fate banggue département de immobilier kene foto wonde CF taw ganduɗa ko tambiɗo ko fate banggue gueɗe état leydi ndi kono kabirede Cheikh Welde Habiba kam woni guittaɗo e poste mum ɗum ko caggal nde o jooɗe oɗon poste kene foto wonde lebbi jeegoma ene wondi kadi e directeur goɗɗo kam woni bajoguiɗo kala ko fate banggue jeeyi état o taw ganduɗa ko fate banggue kotki leydi ndi kamɓe kala ɓe goni koto jagorɗo kotki gam tumedeɓe aɓe jeeyi leyɗele e nder noksod kene foto wonde 50 terrain taw kadi ganduɗa ɗen gueɗe kala ko gueɗe ɗe dossier ji ɗi ndewani lawol ɗum jeeyi sababu cammina kono ɗo saaha loskoji ene jokki e mabɓe batu jagorɗe hanki nayo hesɓe taw ganduɗa ko toɗɗanoɓe gila nogas e goo lewru décembre hitande mayde ɗo henre toon to conseil constitutionnel leydi ndi ɗum ko caggal nde goto e ɓen jeeynoɓe e ndeɗon ngalɗon catal tugalgal leydi ndi yalti aduna woni hen kadi ko fate banggue manda mumen gasi kamɓe kala koɓe jeenayo kono mandaji ɗi ko mandaji duuɓi jeenayyi woni hen mandaji men gasi kamɓe ɓe nayo noon toɗɗaɓe ɓe darima hanke yeeso hoorejo leydi ndi ɓe gondi maɓe jogoro ngalɗon catal tugnorgal leydi ndi jaam e cellal e kisal kala ha joni keddoɗen ko toon to Mauritanie ko fate banggue catala woni la confédération nationale des travailleurs de Mauritanie ɓe kolliti wonande jobdindi ɓe joɓetendi ko jobdi oɗo saaha jobdindi ne tarda ko wona ɗum ko kadi aɓe teski kala ken wiye cogguji ene ɓuuri ɓeydade nder leydi ndi woni piriji guila e nebam sukara maaro hay gueɗe goɗɗe kala kono noon oɗo saaha kamɓe kala koɓe joomen ɓiɓɓe e rewɓe kala soɓe joɓama ɓe teskima koɓe joɓetego ala kala ko wawi nafde ɓe haydara tene yonataɓe haydara so tawi a yoɓama tan nde mbiyata ya waɗi hen programme uji ma kala tawat foof gasi ha laaɓi ɗum noon ɓe erima laamu leydi ndi nde wawata wallude ɓe al akhbar ɓe kolliti wonande salafiste en taw ganduɗa ko goto e salafiste en biteɗo Rabia bintu Mouhammed totiri hoore mum konin koɓe leydi Mauritanie ɗum noon koto keerol hakkude leydi Mauritanie kamɓe mali kanko e ɓii ko ɗum ko caggal nde jaggano goto e salafiste en ɗum noon oɗo saaha o tottiri hoore makko mo tawi galle nden ka e kisal kanko on tottirɗo hoore mum konin koɓe leydi Mauritanie ha joni to Mauritanie keddoren al akhbar ɓe kolliri wonande armée leydi Mali ɓe kolliti kamɓe armée leydi Mali ɓe kolliti ɓe jiiti toon Mauritanaɓe ɗiɗo majjunoɓe taw ko iwnoɓe toon to Adel Bagru ne tawi nder état mo hawdila shargui taw ko transporteur en hen goto wiyete ko Dedda Wuldu Mouhammed Val goɗɗo wiyete ko Sidi Ahmed Wuldu Mouhammed kamɓe ɗiɗo noon koɓe majjunoɓe lawol caggal kay nde ɓe perdi contact hakkude mabɓe koreji mabɓe ɓe noon mbawi erade laamu leydi Mauritanie yimɓe ɗiɗo woɗɓe kadi ne majji ɗum ko caggal jeeɗiɗo waranoɓe toon ɓeɗo hen noon ɓe potti koye koninkoɓe leydi Mali ko ɓen oɗo saaha juuɗe men ɓe goni ma gartirɓe ha toon to leydi Mauritanie walla ɓe jokka gueɗe mabɓe sengi wi toon to walla to Mauritanie keddoɗen duttoɗen ko fate banggue ñaw coronavirus no wowi wadde jaagoɗɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie kala kikiɗe so huccidde ɓesguji leydi ndi andinaɓe oɗo hen boros mo ñaw coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi wo holliti ujunnaji ɗiɗo e capanɗe jeenayo e jeegomo neɗɗo woni ƴeewdaɓe tawani en jogui oɗo hen boros ko capanɗe tato e jeeɗiɗo neɗɗo ken wona temedde tato e capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo keeɓi cellal men yimɓe tato mbasi hen pittali mummena sen giwi to Mauritanie koto Mali paaɗen hoore jagode leydi Mali woni Chekela Kakala Mayga
hanki hecci hanki yaltini konngol mum e jayndi ORTM o holliti wonande leydi France yinno feccude ko leydi Mali fecce ɗum hono no fecciri leydi Libye ha waɗa ceertande ɗum noon hocci ɗin konnguli koye rebel goto mo Aljawad kam hollirno caggal ɓen rebeleɓe paami wonande ko leydi France yiɗi wadde ko moƴƴanta leydi Mali tene kadi kamɓe koye mam moƴƴantaɓe ɗum jeeyi sababu kamɓe ɓen rebel mo Aljawad ɓe jatiri hen caggal no feewi ɗum noon ɓe jaɓata hande leydi mabɓe fecce ni janggo jeyno sababu caggal nde hoɓel o ummitino eɗen gandi on saaha alkayda naatino leydi Mali guila hitande ujunnaje 13 nden CEDEAO kame union africaine kala jehino ha ndendini sembeji men sembeji ɗiɓe inniri sembeji ɗiɓe inniri misma taw kadi ganduɗa koye 14 e nder leyɗele CEDEAO ha hande ala taw ko gasi ɗum noon jeeyi sababu ko rewde ɗon leydi France ha joni to leydi Mali keddoɗen DG mo police Saydou Diarra wo holliti ɓe ɓeydi nden kay kisal e boli Bamako gam teskede oɗo saaha mo gonɗen guy kane heewi no feewi nder Bamako e hoore mum noon kalɗo jirla tawata ko patrouille wonande police aɓe ne jirlo gam rende ɓiɓɓe leydi ndi e renandeɓe jawɗele mabɓe kala ɗum jeeyi sababu noon la direction nationale de la police nationale la direction générale de la police nationale ɓe erima wonande ɓiɓɓe leydi ndi kala gujjanonoɗo ko fati banggue oto nde wattata haqqillaji mum toon to direction to gam jaggudeɓe ken wona bandiji jonɗi no fewi ɓe tettew men autoji 10 taw ganduɗa autoji ɗi hen ɗiɗi ko Toyota hen jeetati ko Mercedes 90 ɓe tette mabɓe 5 carte grise kononne kadi en wondi e 4 plaquette taw ganduɗa ko autoji ɗi oɗo sa aɓe tawe e juuɗe ɓen kamɓe kala ha joni to leydi Mali keddotoɗen taw ko secrétaire d'état affaire étrangère mo Allemagne waɗi jillu mum jillu makko toon to Bamako mawo joɗorde e gouvernement mo leydi Mali kaldigal ko fati banggue koninkoɓe leydi Allemagne taweteɓe e nder leydi Mali koɓe gona 1,500 koninke ɓe ganduɗa manda mumen nana gasa ha laaɓa mbiyete ɓe jogorani iwde toon ko ɓuuri ɓattade ngal kaldigal ya taw ɓe jogorani iwde toon to leydi Mali ko way wonde kala ma en gartoy hen so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde gartaten koye jagorɗo ko faade banggue beldal e kaldigal woni colonel Ismaïla Wague caggal kayde ɓen robelen Aljawada sifande jaam alge nde ɓe jano toon to Rome Italie gam tawtorede catal jeeygal hoore mum yiɗɓe dogde koyɗe jaam ha wonande robel mo Aljawad kam e laamu leydi Mali haaɓe gona neɗɗo goto ngal catal noon ko CSP caggal nde ɓe bismiɓe toon to Rome ñalawma hanki o Ismaïla Wague on jagorɗo ƴetti lana mum diwa o gam tawtoroyede ndeɗon jonde jogorde wadde toon ha joni to Mali keddotoɗen jayaten ko ha toon to gawo gaten ko fate banggue recruté kene fotta wonde 250 taw ko suka hakkude duuɓi 17 e duuɓi 30 ko fate banggue heblo wonde koninke garɗuɗo taw koye fama e hoore mum ɗum noon wonno ko ñande 2 décembre hitande ujunnaje 21 ɓe mbaɗi ñande 31 lewru janvier ko ñanden heblo hitande nde ɗo hen nde gonɗen ñande hen heblo mabɓe gasi kamɓe kala ɓe keeɓi armeji mabɓe teniji mabɓe tawtoyi koninkoɓe nder leydi ndi e tawtorede général Moussa Moriba Tarawore tawtorede gouverneur nokku gam yidde tigui oɗo saaha heblude sukaɓe hewɓe haaɓe mbawa darade gam addude jaam e kisal e nder leydi Mali to Guinée Bissau wonande fiyande fiinode toon ɗum noon ko reedu bondu wonno ɗon ɗum ko caggal nde ɓen jinno nder guidde laamu wonande Oumar Sissoko e Ɓataake nden fiyande jeeyi sababu ha ken wona 11 neɗɗo wasen fittanum hen nayo ko jamburu en heddiɓe ko koninkoɓe hen goto liggoto koto jagorɗo ko fate banggue ndema ɓen mbasen pittali mumen ko wona ɗum ko laamu leydi Guinée holliti udditi hen losko ɓe jaltini tuumaɓe hen ɓen tuumaɓe jaydiyanke goto ne hen kono kadi loskoji ene jokke oɗon fannu nde ɗo ƴiwonde nde ɓe jinno tomnude toon to galle lamorgo to nde ka ƴiwonde sayi wontaniɓe tan ko poussiére mawɗo no fewi oɗo sa loskoji nana jokki hen to Guinée Conakry tampini remoɓe tampini aynaɓe taweteɓe Mamou nder préfecture mo Soya Bertia ɗiɗon nokkuji aynaɓe taweteɓe ɗon taw ko aynaɓe 4 gullitima ha tampi nden wonno tan ko yimɓe gara nangga nayyi mabɓe coppa ɗumen mbara guitta tewo
ndondo nawa kono ɗo saaha ɓe batti addude ko otoji mawɗi sanne soɓe jeyani hay goto tan ɓe jippo ɓe mbaddena ɓe nangga naggue ɓe tonga ɗum ɓe mbaɗa caggal kappoto ɓe gudda ha tiiɗa ɓe dogda hen ko ɗum woni koɓe guuri toon aynaɓe wonɓe toon ne tampi hen no fewi e wiide Ibrahima Bari oɗo saaha noon caggal ɓe gullitima ɓe tampi ala ko gasi ɓe batti safrande koye mabɓe caggal nde moto goto kañum nene toon so tawi tan woni ɓe gari ɓe kewi ko nanggude naggue ɓe tonga ɓe mbaɗa ɗum caggal moto ɓe dogna ɗum ɓe battidi ko jaggude joom oɗon moto e oɗon moto kala ɓe nawi ɗum tokka militaire tawi totto mamu oɗo saaha ɓe koltima ɓe jogo kamɓe a peeje mabɓe kala e juuɗe mabɓe to Côte d'Ivoire général chef d' état majeur l'armée leydi ndi woni Lassana Doumbouya CEMA ɓe joɗodima e hoorejo leydi ndi woni Alhassane Dramani Ouattara oɗo saaha o deñi ɓernde Alhassane Dramani Ouattara ko fate banggue e kala saaha soroɓe ene corda banggue Burkina Faso ene naata e nder leydi ndi mbaɗa hen janguji mumen kala saaha sono teskima e nder leydi Côte d'Ivoire kala saaha janguji ne kewi wadde hen ha koninkoɓe gaño walla mbasen pittali mumen o holliti wonande kamɓe aɓe jogui hen ndenka e kisal manggal hayso tawi woni kala saaha janguji mbaɗa kono ɗo saaha ɓe jogui ndenka e kisal e ɓiɓɓe leydi ndi kala wonande hoorejo leydi ndi yo deñu hen a ɓernde muɗuma to Burkina Faso gouvernement américain yowi wonande ballal ngal ɓe jinno wallidde laamu Faso e sahangal laamu Roch Marc Christian Kaboré ken wona 450 millions kopreje dollar ɗum yowama jeeyi sababu yowre nde ɗon koko fate banggue a kuddata bannoɗo guila nogas e 5 lewru maydu ɗo hen nandu colonel liyatina colonel Dambi Ba oɗo saaha waɗi waylo hanki toɗɗima taw ko colonel majeur taw ganduɗa ko chef d' état armée leydi ndi woni Kobre David oɗo saaha kam woni gardiɗo armée leydi ndi kala on woni gadiɗo toɗɗede guila on colonel Dambi Ba ƴetti lefol laamu to Niger jagorɗo kono mo leydi France woni Florence Parly ene tawe to ñame gila hanki kikiɗe jonde makko hakkude makko e Mohamed Bazoum kaldigal ko fate banggue sembeji Barkhane ɗi leydi France oɗo saaha no gonnirta e nder Sahel ha mbawa tigui haɓade pelle ceɓɓitiɗe ngal kaldigal on addi ɗum ko caggal yontere yawtunde wonande jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Niger caggal nde waɗi jillu mum toon to Paris lamorgo leydi France ɗum jeeyi sababu kanko on ko ninke yilloyademo wattude sembeji mabɓe toon to Niger sabbal oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi laami leydi Burkina Faso ko militaire toon to leydi Mali ko hono noon France naton ɗeydo faɗede o saaha mo gonɗen toon to Nigéria Mohamed Buhari wi ɓernde mum deeƴi caggal nde ƴetti téléphone mum kikiɗe hanke o noddi Oumar Sissoko e Mbal caggal nde ɓe kaldi o holliti wonande mo selli omo nayi jaam o gañaki haydara kono o holliti ɓen jinno ko yoɓade fittanu makko kono noon Allah gaynani kanko on Mohamed Buhari o holliri mo wallodira miñi ko sehil makko nando makko Oumar Sissoko e Mbal no ɓe ƴettito nden kay kisal ha on nden ka mum ɓuura sembolinde to Ghana ñalawma hannde o subaka hannde law police huudima no feewi yogay nokkuji ngam aduna otoji tekkuɗi ɗi hinde blende ngam barde yogay boli ngam teskede jonde CEDEAO jogorde wadde toon ñalawma hannde o jonde nde e lataw ko keɓɗene jonde nde taw ma en garto hen kono ko fate banggue kuddata bannoɗo toon to Burkina Faso nonne kadi leydi Mali ha to Guinée Conakry kala ma en garto hen so jomiraɗo hoddiri ɗum noon jeeyi ɗum ko caggal nde fedde Afrique naɓe sukaɓe taweteɓe leydi Ghana kollirno hande ma mbat seppu men mawgo no fewi ngam wallidde leydi Mali holko jeeyi sababu CEDEAO ene yowa leydi Mali to Togo andaka so tawi oɗo hen hoorejo leydi ndi waɗiri waylo armée leydi ndi ko hulde kuddataji baɗɗi walla ala ko nden kay kisal kerol hakkude mabɓe leydi Burkina Faso ngam teskede kala saaha bandiji ne corda toon ngam wadde attentat ji oɗo saaha commanda keso toɗɗama woni rabra lieutenant colonel Polabi Palaki Sande kam woni gorko tambiɗo armée leydi ndi wo lomti ko colonel yaddi e yeeso jagorɗo armée leydi ndi sengi wi toon to leydi Togo koto Brésil paɗena toon to Brésil ko suka kongonajo goto tokoso kam fiya ha maayi kam fiya toon ha maayi ɗum noon ko toon to Rio
de janeiro tagal to video goto holliri wonande yimɓe ne jogui cabbine piyamo haw maayi ɗum noon holliri mette mawde no fewi wonande pelle darniɗe haqqe innamade e nder windere nde kala ɗum ko caggal nde o gollino haw gayni o namdi jobdi makko ɓe noon kollire mette mum piyamo haw wasi hen a fittandu makko États-Unis de Amérique hanki galle Pentecôte ɓe ƴetti pellital neldude kene fotta wonde ujunnaje tato koninke toon to Europe taw koye leyɗele autant ngam oɗo saha heɓade so tawi tan Russie wi ene waɗa ko yoɗani toon to Ukraine kamɓene ɓe mbawa tigui wadde ɗum a défendre ɗum ko caggal nde hollira wonande koninkoɓe leydi Russie naati toon to Ukraine ɗe gandi oɗo saha kala ɗum woni caɗele gonɗe toon to Occident Turquie Recep Tayyip Erdogan kañum e hoore waɗi jillu mum hannde toon to Ukraine no joɗodima e nanɗo makko woni Zelensky hande noon ɓe joɗodima gam yewtidde kankon Vladimir kankoɗo hen Recep Tayyip Erdogan o yiiɗi ko dogde koyɗe jaama hakkude Ukraine kam e Russie kala ɗen caɗele jeeha jetti toon to Allemagne laamu leydi Allemagne oɗo saha haaɗi télévision mo leydi Russie bire RT nde wawata saktede e nder leydi mum kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande en kikiɗe hande oɗo yeeso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah hiranen